ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi. So tawi yidde ma woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Wana moron nani ko nyoxoran ko moron nan hala mon nan ara ha doye Boubel argayan ñoxani ma de min bari joda bi ñoma wona fa dak bilo hay so ar rewawi joddade mabbe abe jatto ni tawa halra hen haydara tawa fama ni be ngoni ko jattade mi ara wiya do be nyohani mari ara wona ara ye seytane yagal ana ko yasin wonno ko wiide yami haalde ma batten ñamde don dum wonno wiide dum wona ñoore an wo ñoore ko ñoore mi ya wona ñoore dum ko buri wonde dum buri bonde aduna ara ñoho ned way ko no jiima muɗum ni aɗa jiima tew mum ana ñaama tew mum ɗum ko gueɗe suku ñaaɓe galle suku ñaaɓe ko yasin konko ko ɓalejo reedi ñande fof konko kanko ɓuuri wonde sukuño ñande fof konko ɓilata kam ñande fof konko ɓilata kam kanko ɓuuri wonde sukuño joni min mi pare mabɓe min ko heddi e KORKA ka mi pare mabɓe mi pare galle mabɓe mi pare ñamdu mabɓe yardu mabɓe te mboɗo mi pare wadde préation pour yaltude galle o galle mi harmini o galle voilà mi harmini o galle guero ɗum ponnoɗen wadde ko ɓooyi jalten galle o goppen ɓe tout tranquillement jalten e gueɗe mabɓe fof no ɓiɗɗo yaltirta yummum ni jaltirene mabɓe noon kamɓe fof ko tekke mabɓe taare mabɓe goppen ɓe ha laaɓa karminen ɓe jalten galle o min mi ƴetti décision o hanki jamma miijimi lelimi donkumi danade aɗa hara tan donkumi danade tan miijimi mbimi yomi yaltu galle mabɓe o yomi yaltu galle mabɓe kadi ñamdu mabɓe an sa wirtima oto salminmi kala calmindomo hen wa salmitade wi kecc min kala salmindomi mi wiya kecc kala bawɗo salminde amen e galle o min kollo ɗum tan dore tan aɗon doogi miijade nag gila ɓamɗa miijade nag aɗon doogi miijade an ka ƴoƴƴo ɗum weli mema aɗa ƴoƴi jalten galle o
o galle jalten galle o mabbe lammuɗo galle gay ko inde galle dahar tan on firtani wala so mi yehino galle kan Ali Bokar wo biye mi yaha galle Moussa Diallo aɗa andi sehlam omoni Amérique mbeɗa andi mini makko fijjuno nden nomin goni sukaɓe mi fiyannoma o mawni min goni sehilaɓe anen o yeehi Amérique saaha fo o nuldemi kalis galle makko nan ɗo Caron o wiya ar calliɗa mi anda galle o to heddi kan Ali Bokar kadi wima ya ar calliɗa hay hanki namorel noddi ɗo hen kan Ali Bokar ala haydara jeehe toon galle makko no yodde ala joni galle Isma non ko Allah adduma Allah tan fottini en do mbima nana dan e wuro min mbaɗa me wuro ngo ala futu mi yilaki mo moori sawa to majjuɗa minan ɗo a yewna wawi min kam tikkinɗo mon de ala an ko minen fotma tikkande an ane faama ha joni asos ndiyam mane on wayri arde asos ane faama moori an noon to tawaɗa ko affaire asos affaire hay goto anda ay affaire regroupement ji ɗin ɗon accanam ɗum kañum woni règlement men aɗa joni temps o ala sa weɗa rendina yimɓe fof ko probléme hay mbaɗa créé ni groupement WhatsApp ni ɓuuri wadde an somin nannimi groupe o sa on yewtata hen onon ɗiɗo onon joni carrément on yalte e asoso onon carrément ni franchement joni min jaltani ɗum men kaltu hen ɗe balɗe fof mbaɗa sohluma an guila korka dari min jiyanima galle ko kewi probléme asoso tan min fof ko asoso aɗa andi neɗɗo jogaki dara wona ɓuuri leegal mum ɗum kam ko gonga min gandi an darnema e leegal ngal yimɓe fof ne gandi wallahi kono anne ka neɗɗo amen koye galle he jeeɗa ko gonga korka rawane ɗon gonɗa ha presque korka ka maayi hikka somin jiyanima min jogui droit namdadema c'est vrai kañum tan jagui kam wawi wona eyyi joni te ka anda hen koɗo ma ari koɗom i sehil ma skilama ɗo i anneɗo a majji ɓi goggam umminoɗo Fouta rawane ari hoori ɗo noon no wonde e debbo mo konde mi yejitimo a yejiti Yoro Yoro woni ɓi goggam o to ummi Fouta kanko e debbo o kangaɗo wiyata kangaɗo on sellani eyi accu dandam on kay sellani accu dandam o mbiyata ari he o ari hikka noon ko ɓeydiɗo ɓurjitade aɗa andi rawane kam ne wawi wiyede omo semorno ni o ari ko ardi gatuloje makko kono hikka noon o ardi ko yimɓe galle ɓe e faamo jawo mi anda galle o noon to heediri namdoɗen Abou Djouba hayyo jawa dia ayyo jawa dia jehen toon woppu way wona min tolnani jimri way ka ɗakkiriɗo quoi ɗumenene malor aɗa yima koye malor min goni koye sunare min goni il faut min suno sa woni sunare elle komin mayraɓe il faut min suno haɓe ganda min sunima e galle mabɓe o aɗa yima ɓuura haala aɗa dillina doten ni seeɓa dote ya joni noon to paaɗen joɗɗo o wiyen jooɗen ɗo wasen haaldude e mabɓe so boyi seeɗa mi waɗa déconnance e galle o fof min waɗa déconnance min kala kalɗo mi kaasa guel man nañen laawol no min jaltiri galle o nadde kaɓɓen morceau ji boɗeji voilà jarani ɓoppu tan mi joorata boy tan mi waɗa déconnance toɓe goni aɓen nder woppu ha boy seeɗa tan mi waɗa déconnance mi irti galle o sa irti mi walluma walla jalten galle o mi woya walla jarani mi woya walla jarani mi tikka tan way mi woya mami jalta way gila joni way gila joni woya men wuragala mi jawat min jarari amin nangay galle mi ruddale baali wona kafe wona mburi o wona ɓe kedde ɓe nakki min way woyamen yo
gelel demba yo gelel na tooñe tan min dokkaaka min ñaami min gelel demba yo gelel demba yo gelel na tooñe tan min mbaɗani min kalani kono gelel na tooñe fama miñam fama miñi wonani jam problème jamma e ñalawma sobo kay kikiɗe fama ni watti dogde gallamen o à cause de makko à cause de Yoro Yoro sellani on sellani aɗa andi ko ɓuuri musde aduna kangaɗo joguiɗo doole Yoro ko kangaɗo joom doole aɗa no watta gallo waɗa déconné hay goto suusa yaltude babam ala ɗo gallo fof uddo o waɗa déconné o heela siège uji o weddo galle mon fusiide ɗum tagui jinmi noon gara to eyyi pour anne gara to o yiima oto renninama Yoro wallahi non o ça va pas oto sibi Allah tan miɗo moola walla kam sibi Allah oto renninama Yoro famande mi wiyani yo ar kaɓa e makko de jinmi ko gara galle mbaɗa place aɗen ɗo joni ɓayɗo yiyani mo huuli galle ko wela o watta minen fof min uddo nder cuuɗi min tusa yaltude an so Allah addima galle haw wadde ma face à face o andi aɗane leegal he désordre o ma ustu a ustu gongo atan noon kanko rawane o ɗum tahmine mo ko min habde kanko tooñi kam de mbaɗa andi nde hikka noon o tooñani kam nde mi yiyanmo ha joni o jogorani toñdemo to cirɗon rawane ɗo o toñatama jinmi ko gara tan o yiima so yiima a hulɓinimo tan min pour tina law kanko toñño kam min aɗa andi min mi toñta mais artan balla min sib Allah eyyi mami rew toon guir an e faamu sikilam artan girbono kamɓe hulɓinanambo tan e ala probléme min nanimo sa hulɓinimo tan mamin gole jaam a faami an woni bani amen gorko de ala probléme min ma non il faut mi rew toon sa mi yiyamo kanko oto debbo mo ko wonɗo ɓeydi ɗakkitade ala e mabɓe fo jaam kamɓe ɗiɗo nandi mo cikkuɗa ko jaam fo taw ɓuuri buujitade e goɗɗo ko ni tan muñe mbeɗen fanmade inchallah mami rew toon ɗum nani eyyi inchallah mbeɗen fan Dibbo hay moti a hooray ɗo ha ñalla a heɓatano huntora e jam hey gongel no tampini men ko min hoora Yoro habila ko antu woni e ɗe galle hakkude maɗa e Allah hiɗa ƴetti ɓe fof waɗi ɓe prison ɓe naati ko nder suudu ɗo hay goto suusa yaltude komin tun ɓaylan suusireedu hiɗa yiɗi jam mi tawi mi yaltumi haalanama kori jam ko yaltinima an ko yaltinimmi ko ɓayminanɗo ɗa waaco hey to ko malheurum kalanmi mi yewtata toon hunde wotere hayso ko malheur ma hiɗa andi fewdo ɗo ni ko lewru suumaye ni suumaye no muutade tun hiɗa jooɗi ɗo ɗa sonka bruit ma o mi ronku heɓde ko mi ɗaano mi fonti qur'an o janngugo rewa joomiraɗo mi ronkuno mi rewira Allah ko galle bamba hiɗa woro waranno wimi ko galle bamba min wona galle babam ko galle sehilajo am wimi ko galle jaretma hey ko galle accumi yewta galle jaare mbima accumi yewtama fino famodiren nanumo ko galle nene ma wona galle nena mo wona galle babam kono ko galle est ce que ko galle sili national est ce que ko galle sili national ayi ko galle sili national da boninede min mi wowlali sili walla lion de la teranga mi wowlali ɗum ɗon few ko mi faalama yewtude accume wona ko men hoora e jam moƴƴere a anda ko wonɗa derasude ɗo min haydara yaltinanimi ko jam ɓolo yaltini kam ɓolo jam ɓolo yaltini kam ongonta ɓolo e min mi wowlanta noon Yoro mi wondira e kawduru ko gorko ko suuma e nigoy kono sa fijirilam ɓerde am bonde nde meminike en haɓa ko min ta ɓolay o mo selli wala ko woni ɓole jam ɓolo a yaltini kam jam ɓolo selu ɓolo ɓolo tawa ka yewtere men ɗe ɗayna ɓolo mais wota yenna Yoro ko suuma
ayalti do wadi bruit min ya deju mi mami ko jambolam mbal tunni gol bolo kay mi wayo ko jambol aran kadi bolo onu mira min ni bolo mi bole ko dum wi ayen nay kam woni min kay ayen nay la woni yero accum jeje ma hunde wote na fi goy mi hule min mi hulama de balde a kasi do gelange jullere o kono na fi mi hule de sa yi mi woppi dum ko sumaye e sabu yasin o si yasin inna mi piyete no mi piyama ha tutaɗi woppi hab joni habba mi yewte habba tan habba joni habba sumaye o gasi an kadi allah jiɗɗo hey Allah an kadi Allah nangani mako min nango ma yasin ma ɗum wiya yasin awa noon timi andunomi yaltatano ɗon aya yasin sa sikkimi waralima han yasin ka fay yasin wopam mo ngurundam ko kodeki mum jofimi ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi ton Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 mètres carré 200 mètres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓiɗo yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere soɓe jaltirini tan ɓe korani hande ɓe korani allah ne andi ɓe korani bagasuji mabɓe non nder suudu a yaasi koɓe ƴeew koɓe ñamoɓe ala jala wallahi koɓe ñamoɓe an noon ala fulla a yero ko dokkuɗonmo ko ne heewi ahan kay saabu so tawi guilo ñande o ari ɗo so tawino ɗo gorko e o galle famde ko waɗi kono Allah accirimo hen noon koye ma o yi kursum sariɗi nande gonga ñamoyɗo ƴewmin sariɗi nande gonga min joni ala fof ko wiyanimi o wi komi sukuña mbimami ko ɗum ɓuuri famɗude ko wimi kono ay kursum sariɗi nande gonga noon fof ko bane gorko waɗi fof ko baba galle saabu ay sa yi yero ko watta ɗo ko ne holla yimɓe maga feseji omo andi o tawan ɗo gorko ay rawane nde hoori ɗo nde service ko net so wiyoma ha kaw makko nanɗo nde o ari ɗo wi fama kaw makko wimo haatto gubba guila nden o wayri haalde haalma ay ngol ndewno tawan ɗo gorko an a yi oɗon ɗo waɗa ko weeli moma amay galle yela ala ko neɗɗo wawi e makko ko kawma ko mawne waɗi ɗum banam gorko waɗi kono wonko mbaɗɗa alandi yero yiɗa jallanede so tawino so haali goo a deƴƴi hunduko mako so waddi jalni ka jalani omo andi noon o hangaka ko hanga foof omo hedda kedde kono koye ma o yi banam gorko noon sono wuuri mayani so tawti kam ɗo Allah andi no wonata kono mami haalama ko nata o wonta nattuɗo kursum mi fera konngol ma kono nan ƴeew bonni ɓernam de ami kal o wi sa yi oɗon mbaɗa mini nenan wurani baba wurani ƴeew ɗon tan ɓernam nde bonni barke Allah ma jurmi mom ko momana yero ko momana pire noon mi haalama ko wiyata yumma holmo yummume bamum mayani yimɓe fof koko mayra ko ɗum fof an yumma bamane guuri kono min yimmiraɓe men e babiraɓe men to goni wona nana jeeyi hamini muñi so wima noon tan ɗum fof ko mara ɓandu mane maya saabu o mandi ka beyel o ɗumine aɗa jogui yurmede ha ɓurtu yasin ɗum ko keccere makko ɗo mayde yummakko yo e mayde bammakko ɗum ko keccere makko ɗo wallahi andir noon ko keccere makko ɗo lo lawol kam min de yero fotima min galle ala gorko tan ko fode ko welɗum Allah ne seedi ko burjiti taram ƴeewoya ko yimɓe ko kumtorɗa annene hande min ñebbe de ɓuuri jiɗɗum ko ɗum ko jikko ma min mi anda e sahala ñebbe de ko watte hen waɗen timse mo ɗiɗi ñebbe ono ko ni tan mbaɗo i alandi babaɓe ne gona keccenne mi faami i babaɓe so ñamani ñebbe hol ñamoɓe ñebbe somin daldi hen jalluɓe min de yero fosimama
Yero kam mine mum e o galle ɗum firtoto ha mema leydi Yero lepti yimɓe lorimi hay dewel ngel semorimo Musa yow Musa Diallo Musa heeɗomi Musa a heeɗota kam oto jab ko haalanma ko tan jaɓa ɗum ɗon heeɗomi he haalanma kamɓe min garmi mbimi mbora hoore ɗo e galle o a faami no mbirmami ni min garmi mboɗo arde debbam mboɗo arde debbam civilisation a faami de kono mbi kam min komi kangar min mi sellani mbimbi min so taw mboɗo hanga on neɗɗo so woni kangar on ballat ɗum beele o sella wason ɓurñidde ɗum a faami yasin adi jattademi nene a faami de yasin nde o jatti kam nene min ɗum musani par ce que mbimi ko goggo o am ɓe noddeyi goggo kursum on ko bandi goggo kursum on ari kadi ɓe jinggi kam kanko goggo kursum e goggo yasin kamɓe jinggi kam a faami aɓe mbiyami komi sukuñi a faami de walla mi waɗani mi noon wona gonga darmi noddo Boubel Boubel so ari Boubel kam kanko fenata Boubel fenata hay so taw ko debbam o fenata Boubel namo kiri pa Moussa Boubel argay dar tan ala fattan Moussa Diallo gonmi haaldude ayo wona hayyo ay gor wona do no wara hayyo ko programme par ce que komi noddude Moussa taw kamɓe yimɓe galle ɓe jeehi ɓe penoyi toon ɓe penoni kam e Moussa ɓe mbi ko minin addata programme ala mi jattaki taw mi tottuma Boubel min mbi kamɓe mbi amen ko sukuñi komin sukuñaaki min ñamani min jarani kadi ɓe mbi amen komin hangaɓe eyyi ne me quitte pas Moussa là allo kaɓe kaali fof ɓe peni wona gonga eyyi ɓe mbi kamin hangaɓe min goppi bandiraɓe amen fof min goppi sehilaɓe amen fof min gari horde ɗo hene ɓe totti amen pantere o hennene no faaɗi no wuli no wi jaw ɓe ñaama ɓe goppa amen joni noon Yaro yalti wi onon min mi ñamani debbam ñamani elle min jeeyaka e galle he ɓe mbi kon hangaɓe on jooɗon hamin kedda min dokka on wona gonga ɓe jeehi ɓe gaddi revanche eyyi kursum eyyi ɓe mbi yo fi Yaro eyyi min ñamani min jarani ñande fa piyami hay ɓe mbi min lorta ko e galle he hay taroɗe ɓe mbi min tarata koye bedda min taroto eyyi ɓe ƴetti tekke amen fof ɓe duppi ɗum ɗo joni min ngala hay dara on wiyanno min jahato sehil makko o Diaw Dia Tisi nan marché Thiaré hokka amen tekke Isma Diaw Dia Tisi hokka amen Isma wi noon kono min suwa jabde hokka min comci min ngala hay dara ɓe duppi fof ɓe piiɗo hennene Yaro ha ɓe ngati mo e koyngal ɓe mbi kamin sukuñaɓe ɓe mbi hay koroji amen wonɓe Fuuta ɓe fof ko sukuñaɓe famille o fof ko sukuñaɓe hay an Moussa ka sukuña ko takke ma ko taare ma fof ko sukuñaɓe allo eyyi mbiɗa nanma eyyi mbiɗa heeɗi kay eyyi gandum ɓe mbi hay an ka kangaɗo de ɓe mbi hay an a sellani ɓe mbi kadi ka naafigue guggo Yasine en mbi noon min mi ala probléme de aɗa min mi ala probléme min kam neɗɗo jaam min mi jalat tan eyyi ɓe ƴettima nenam ɓe ƴetti yummum Yaro ɓe ƴetti bamum ɓe ƴetti babam eyyi ɓe mbi min ñamata min jarata ala fof taɓe mbaɗani min
gandi kawe amen ala ɗo hennen bandiraɓe amen ngala ɗo hennen ɓe torkini amen mbaɗi amen torturation ɓe mbaɗi amen kini passion min ngala e darga min ɓonni yaman min jarani rokka Moussa mi haalde ma wallu min sabu Allah rokka Moussa Diallo Moussa eyyi min kam amine juuri Allah somin nguuri ko Allah somin maayi ko Allah wallahi ɓokko bojimaji muñ annane mum ya Allah wallu Moussa wallu min Moussa ala ko wayata mi nanata mi deju Boubel deju ma e nodduɓe tan ok merci oro las phone téléphone on las phone eyyi mi yiɗa sinwa o Boubel anda téléphone andi dey anda téléphone mbiɗa andi téléphone Boubel sohlani téléphone Boubel sohlani téléphone téléphone de mbeɗa sohli téléphone de ala min tan goto yoni somi dañi ko dañi wallahi eyyi ko heddi ko waɗɗum kaali Moussa ko kalmi ko fof wona gonga ko yero tooñi namkiri pa eyyi ha janggo Moussa wona gonga wona mi heɓata téléphone jippoyɗo wa